weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni toccankon ɓoggele nder galle ceerno Idrissa Anna kono ne kadi ceerno Ahmadou Athie ko on waktu yoni hay nder galle sarifaɓe kame galle duballewi kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi Sénégal catal toppiɗingal koppereje windere ngal mbiyata FMI monétaire windere nde waɗi jillu mum hannde o nder leydi Sénégal ngu jillu ma laato yontere kaldigala hakkude mabɓe laamu leydi Sénégal to leydi Mauritanie yogay pelle darniɗe hagge innama aade hanki o ɓe moɓodiri yeeso suudu sariya leydi ndi gam hollirde caɗele tawaɗe e nder ɓen darniɓe hagge innamade kala saaha ene nangue nanne ɗi dumbirɗi to leydi Mali ko fiyande waɗi hande sanga juulala subaka toon to Farabogo ɗum noon koye ñiɓirde koninkoɓe leydi ndi état major général armée leydi Mali holliti ɓe teɓɓiti hen sagataɓe capanɗe nayo to leydi Guinée Conakry finoɓe toon to Zére Coréenne kame kiɓi kore ɓe kala goni koye caɗele mawɗe no fewi to banggue nden kay kisala wuyɓe e bandiji ne tampiniɓe no fewi kabruji men manayna to Nigéria Burkina Faso Côte d'Ivoire Tchad Togo jolam jaberi ha toon to États-Unis d'Amérique ko fate coftal ɓalli e jaga diwan gorgol maran min hen si babi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti wonande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala koko haako naturel iwko toon to kordi noro ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Housseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV
ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjindeji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinde yawde ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawbare sappo e jeenayyi colte hitande ujunnaje ɗiɗi walla mbiyen sappo e jeenayyi juko hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi yonti kumpital mine ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba ceerno Mody Sall taw koye dow inde ceerno Aboubaydi Kaw to ndulmaji dembene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala wonande jamma madu annabi o sallllahu alayhi wa sallam walla ni mbiyen mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam mo wowi yuɓɓinde kanko ceerno Mody Sall kala hitande ɗon ɗo cuuɗi men ndulmaji dembe hitande kenen waɗata ko 2 lewru septembre fannudu so jomiraɗo haaji ceerno Abdoul Karim Dia tonto dañcaɗi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala wonande ziyara ceerno Abou Gueye to Seeno Palela so haaji jomiraɗo waɗata ko nogas e goo nduɗo hen lewru ndu gonɗen woni alarba janggo feynmal hamisa ɓawo janggo so jomiraɗo haaji ɗon ɗo Seeno Palela ɓe teddiniri hen dendagal Seeno Palel naɓe kala e dendagal almudago e dendagal halifaɓe diine e aada kala taw kadi koye dow inde ceerno Abdoulaye Karim Dia toon to dañcaɗi fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr kono ne kadi e ceerno Khalid Abdoullahi Sy e gardogola sohna Aminata Guissé kame ceerno Djiby Konté e dendagal bandiraɓe wendu bosiyaɓe naɓe kala ha tenti noon imam ratib mo wendu bosiyaɓe woni ceerno Moussa Konté kono ne kadi kame joom wuuro ngo woni ceerno Oumara Demba Ndaw kono ne kadi e ardiɗo kono ne kadi e dendagal bandiraɓe kala ha tenti kadi gardiɗo dairaji Baye Niass taw koye région de Matam kala woni ceerno Saydou Touré kono ne kadi ceerno Sarif Abba Dia kame ceerno Samba e ba e dendagal sernaɓe almudagal e dendagal bandiraɓe julɓe halifaɓe diine aada kala ha tenti noon dendagal wendu bosiyaɓe naɓe kala kono ne kadi dendagal hunare naɓe Ganguel naɓe Padalal naɓe Horkoƴere naɓe Polel naɓe Waali Jala naɓe e dendagal Mauritanie Gambie Mali Guinée ha tenti kadi e diaspora o kala taw kadi on conférence yuɓɓinta ɗum ko musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr mo kewɗonande sawtol mum e kala saaha ɗi ñalɗi noon waɗa koye dow inde teddungal woni docteur Alhaji Abdourahmani Ka kono ne kadi kame nene Hadja Binta de aɓe teddiniri hen dendagal Mauritanie naɓe kala dow inde Haali Abouba
e dendagal bandiraɓe julɓe kalɗi ñalɗi no mbaɗata ko ñande nogas e jeegoma e nogas e jeeɗiɗi lewru septembre fandu ndu so jomiraɗo haaji taw kadi ko ɗon ɗo cuuɗi men wendu boseyaɓe ɗo hen kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi ndi sénégal cetal FMI eɗen gandini herƴi no feewi hakkunde mabɓe e laamu leydi ndi sénégal ɗum ko gila tan nguɗo hen laamu jooɗi gila nden noon ko caɗele tan dooki hakkunde mabɓe no feewi ngal cetal ngal ganduɗa ko kañum tambi koppareje ñameteɗe e nder windere nde kala gila nden noon sénégal ne ronki hebde ñamale beele kadi wawa jokkude golle mum kala ɗum ko caggal wonande nde haala heewi hakkunde gouvernement mo leydi sénégal kamɓe ngal cetal FMI woni monétaire windere nde ko fate yogay ñamale cuuɗiɗe ɗe gandinaka ɓesguji leydi ndi ɗum ko caggal nde laamu nguɗo holliti ɗum wonande FMI hollitino yo enquête aji luggi mbaɗe hen laamu leydi sénégal on ƴettino société privé e haalisaji kewɗi beele kadi mbawa loskude hen kono hawɗo saaha mo gonɗen ala kala ko gasi hen taw haydara jeyino sababu noon nguɗo hen laamu ñiŋino no feewi wonande FMI ɗum koye laamu gonnoɗo hooreji le ndi Macky Sall wonande ɓe laamiɓe hande ɓe kono hande noon ngal cetal waɗi jillu muɗum e nder leydi ndi sénégal ngun jillu ma duumo yontere ko 19 hande o ha fayma nogas e jeegom lewru août so jomiraɗo haaji wi noon ko jaagoɗo finance kame budget mo leydi ndi sénégal hooreɓe leyɗele ɗiɗi ɗe hoddiɓe woni hoorejo leydi sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye kame nandu mum Mohamed Cheikh Al Ghazouani jindiri o ñalawma hande tonto tikkoya woni tonto leydi Japon ɗum noon koye jillu some moɓe goni toon e dow mum ko fate jokkodirala hakkude leydi Japon kame leyɗele Afrique ɓe mbawi joɗorade gam yewtidde wonande kay dendaɗi hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi sénégal kame leydi ndi Mauritanie o saaha Kolda ko beelema fuɗɗi wonde toon wonande remoɓe makka ha e guerte kala fuɗɗima nadde kesiri oɗo saaha fuɗɗima nadde Kolda Fuladu o saaha fuɗɗima welde no feewi gam teskede wonande guerte e makka o saaha kalɗo dewɗa e banggueji a yiyat ɗum no feewi ha tenti noon ɓen rewɓe kay so yiya takkusana yoni juɗoɓe makka enen jeeya fuɗɗima tigui rigui nadde no feewi so tawi noon ko sak makka wonande ɓen sodoɓe prix en gros ene yaha ha ujunnaje 4 hen saji ne yaha ha ujunnaje 5 taw kadi ko ɓen sodoɓe ne jeetoya toon to luuma jawɓe ko wona ɗum ko noon so tawi ko guerte sako ene jara hakkude ujunnaje 2 e ujunnaje 3 taw ko kesiri nandi taw ko ɓen yeytoyoɓe toon to luuma jawɓe wi noon ko Fatoumata Silla kamine wonde Rahmatullahi Seydi ɓe kolliti noon oɗo saaha kay hewɓe hen enen jeeya no fewi hayso tawi woni prix o kam ko prix lesɗuɗo no fewi wonande kay ɓen sodoɓe ene nawa enen jeeytoya ko fate mairie de Dakar eɗen gandi hanki o gon bureau municipal hanki joɗinoma gam yurnitade hol jogoɗo lomtoyade Farba walla mbiyen hol jogoɗo lomtoyade Barthélémy Dias mo ganduɗa wonande kay ko guittanoɗo e poste muɗum taw koye dow sifa wawnere nguɗo hen laamu gam wiyede kay ene jogui cogdidi soka e ñawore faade sariya leydi ndi sénégal ko wona ɗum ko noon Khalifa Babacar Sall holliti kañumne jeeya e gembiɓe oɗon fannu ko wona ɗum ko noon wonande kay ɗin sumgoji jogori latade ko nogas e 5 walla ni nogas e 7 nduɗo hen lewru wona ndu ko wona ɗum ko noon cour suprême mo leydi sénégal Barthélémy Dias ko gullitinoɗo toon ko jeeyi sababu itta e poste mum caggal ko ɓesguji Dakar wanaɓe cuuɓi ɗum ha woni maire o saaha noon cour suprême hollirino koye lewru fandu yaltintogol doggol kono nguɗo laamu holliti yuɓɓinta ɗin sumgoji kay koye ndu lewru holno hunde noon jogori waade so wona kay ene jogori addude jiiɓo seeɗa to banggue ndema maaro e nder leydi sénégal kame Afrique kala délégation république islamique du Pakistan ma waɗ jillu muɗum e nder leydi ndi sénégal ɗum waɗata ko 2 e 2 lewru fandu ndu so jomiraɗo haaji ken tolnogas jeetati entreprise taw ko tambiɓe ndemaji maaro kala mum ma mbaw tigui tawede nder leydi ndi ɗum noon ko jonde hakkude mabɓe yoga kay e leyɗele Afrique banggue hirnangue gam yurnitade ko faade banggue ndema ha tenti to banggue jeego e jokkodiral taw koye ndemaji maaro taw kadi ko keƴƴi no feewi wi noon ko ambassadeur mo leydi Pakistan taweteɗo e nder Dakar lamorgo leydi ndi sénégal tinama e nder ɗi lebbi ɗiɗi tan mayɓe hewɓe keewi taw yoɓi ɗum ko ɗe maaje ɗe leydi sénégal ha tenti noon plage uji ɗi leydi sénégal
takko maji gej Dakar holliti ɗum ko Ibrahima Sall toppitiɗo ko fade bange sifa nden kay kisal ɗe maje ken tolno e capanɗe jeegomo tan neɗɗo mbasi pittali mumen hakkunde lewru juillet e lewru août ndu no gonɗen ndu lewru août tan yaaru ndu hannde e balɗe 19 ken tolno e 17 suka wasi fittanu muɗum taw koye yoolayru taw kadi koye ɗe tufɗe ɗe ɓe jahata lotoyade e kala saha to Kaulaka Madina woni mbiyana Medina Thiamena toni kadi ko manango yani toni sukaɓe ɗiɗo hen gotel ko duuɓi 12 beele noon ko duuɓi 15 kamɓe ɗiɗo kala nokku biyeteɗo nokku mo mbiyata waktu ngena taw kadi ganduɗa ko manango yene mabɓe kamɓe ɗiɗo kala ɗum ko hanki ɓe mbasi toon pittali mabɓe Farba Ngom holliti yeddi ha mimi leydi yogay jaydili kay hollidde wonde yaltini kene tolno e 100 millions ko préje franc CFA ngam tottude ɗum wonande siré kele ɗo limo ganduɗa ko avocat mawɗo keptinaɗo e nder leydi ndi Sénégal beele ne tawtoya diɗɗal avocat ji makko beele mo foola e ndeɗo hen wolde ɗin konnguli noon godani Farba holliti meeɗani jokkodirde ko fate banggue on biyeteɗo siré kele ɗo li ni bureau mum ni numéro mum ni adresse mum haydara ala ko jokkodiriɓe e on sifa avocat ji Farba kañumen jeddi ɗen gueɗe men ha mimi leydi to Kaulaka ɓe sagataɓe ɗiɗo hannoɓe yiɓɓe deje jamma e ñalawma so tawi tan yeehiɓe pini ha jamma woni golle mabɓe tan ko waɗɗade moto mabɓe Jakarta ɓe jillo e yogay nokkuji station ngaji banque ji restaurant ji nokkuji pottitti kala moɓe jiini jogui téléphone ne ɗakke nofuru kala walla ne welne jungo kala ɓe bifto ɓe dogda ɓe jaada hen e nder station mo mbiyata gawen ɗon noon police woɗɗano ɗon e nder auto muɗum ko ɗon tigui mata ɓe bifti téléphone neɗɗo goto hawre noon police riddiɓe ɓe mbaali kay ko dogde ngalle gala ɓe dartoyi ko toon to Madina Baye kamɓe ɗiɗo kala mbiyama teep o saaɓe tawe e juuɗe on police ɓe mbaɗama garde à vue ngam loskoji goɗɗi mbawa jokkede mabɓe jeheten ka toon to Bakel cuuɗi safara kewɗi taweteɗi e nder département mo Bakel kolliti binditima yogay sukaɓe joguiɓe caɗele ŋakkugol haroduru no fewi holliti ɗum ko biyeɗo Safiatou Margo on noon ko gardiɗo oɗon sifa ko wayno poste de santé to Ngaabu kame tuyyimme fayma karme timimme Samba Yiɗe kono ne kadi ololɗo ha fayma yoga e nokkuji goɗɗi kala ngam teskede kala hitande so ceeɗu ari ha natirde oɗo saaha sukaɓe hewɓe ne jogo ŋakkude haraduru ɗum noon ko sifa caɗele to banggue heege ha wontan jomumen dogo reedu e sifaji baɗi hono noon kala OMVS eɗen gandi ko cetal tambingal nden kay kisala mayengo Sénégal woni Mauritanie Sénégal Mali Guinée ɓe kolliti aɓe ndentina finoɓe diwan Bakel ha to Matam kala ngo maayo ngo Sénégal koko ƴeri kay ha yetti ŋaɓoje mum koko ƴeri tan ha yetti fongo no heewi wiyede ni heddi tan kaya kongo wanjay balduɗi maggo aɓe ndentina noon ɓen joomen guese e ɓen yahoɓe ɓen taccoɓe kala e ɓen hoɗɓe kadi e sara nokkuji nannoji ndiyam nde ɓe ndentoto gam teskede ko joni tigui ndungu ngu naati tigui rigui kono kadi diƴƴi ko keewi yoga e banggueji kala ɗum noon so tawi maayo ngo yalti e leeso muɗum tan koko jogori wamnude yoga e nokkuji kewɗi kala police mo wahina Nimzata fawi juuɗe muɗum e o baɗɗo hoore mum ko police taw ko fo police biyeteɗo Baye Samba mo ganduɗa so fini ɓorto ko teni mum fayi toon to marché Boubessa ko toon tan heewi funtude joomen saretaji kame ɓen joguiɓe kalandoji ha e auto ji kala o wattini noon ko wujjude toon téléphone koye on téléphone on jeeyi sababu ha o anda ko faux policier oɗon sa waɗama garde à vue gam loskoji jokkude hen to dañi o teni e oɗon sifa kala to sali kene tolno 51 candidat ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola kañumen nanga ñalawma hanki o to sali hen jeeɗiɗo jeeya ko toon to leydi Côte d'Ivoire hen 14 jeeya ko toon to Guinée ene hen nayo jeeya ko toon to Cameroun ene hen togonajo goto enen togonajo goto hen rewɓe jeeɗiɗo kame suka goto kamɓe kala saɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe projet bi yaltino ɗum ko cata ngol jimol ngol ganduɗa addi haala mawka no feewi e nder laylayti rendo leydi Sénégal Pastef yonnani nde yimre
kono kadi kanko caata nde yimre kay ɓe mbaɗino hono mayre taw koye diɗɗal kergui e laamu Macky Sall haadi kay ɓe hande wonɓe ne ñiŋamo ɓe tigi poɓɓanannomo hanki noon ɓe hande laami ɓe ko ɓe tigi hande dutti ene ñiŋamo e nde yimre gam hollidemo leydi ndi ala kala ko yeehi sa haali nangueɗa guddiɗa saria ala e leydi he ala kala projet hande moɓe jogui haaɓe mbaɗi ɗum e nder leydi ndi yimɓe kala pawi en guite mabɓe nde yimre nde ganduɗa 72 heures haala bonka ka Pastef anniyi wadde kala neɗɗo kalɗo e mabɓe ko fewani ɓe kolliti balɗe tati kay maɓe kaale caata ko boni kala sifa ƴattore mawo harmin yaltinde vidéo ni saka yimre wonde ko fate oɗo fannu kala jeheten ka ton to wuro teddungo woni Madina Gounass taw yintona musidɗo men Amadou Samba Lo ko fate banggue o sa so yonti kinde diwano e wuro ngo kala ene kewi dawde toon to guesa ceerno Amadou Samba Lo to wuro teddungo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Sarr mi salminima kadi mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andidinma Sar Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass kala nde ndungu naati yoga e kinɗe en mbaɗa dowi pattam lemi ɗo nde guesa ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba halemtinde Madina Gounass gam barkinorade e guesa ceerno Ba ñon kadi ñande alet nde woni dimanche 1 fedde wiye enɗam Bilali wondire wayluɓe taweteɓe nde tuttugo Madina Gounass ɗeɗo kino ɗiɗi kala kawri tawde guesa ceerno gam remde e nder makkari ndi en jii en tawiɓe toon ɓe mbaɗi golle tidde golle mantaniɗe machallah dendagal makkari ndi kala ɓuurani hewde ko ɓe ndimi ɗum tawa damal banggal fayida damal ɓuuɓgal deƴgal kono kadi huuɗo ko fiɗɗama ha laaɓi nde wonno ga Madina Gounass diwan ga en heewi ndiyam kono kala ko rema so woni fiɗɗaka tan janggo e jaam so tubbi tan wata kono wano way kono remono kadi wadde noon ɓe ndemi demal banggal fayida sanne ɓe jaari jaam jaam ɓe fiɗɗa huuɗo ko tawa ko hayso ndiyam arti janggo e jaam tawa huuɗo ko wata dartade kamɓe kala ɓe kolli weltama no fewi ɓe ɗum ɗo kala hitande eɓe mbaɗa ɗum ɓe tawri ko jinnama ene mbaɗa ɗum kamɓe kadi ɓesguji ɓe gaari kamɓe ɓe mbawat tan ko jokkude ɗum nde wonno ko ɗum moƴƴere no fewi no fewi no fewi wamma noon ɓe ganduɗa ko wiyeteɓe hinde enɗam Bilali kamɓe koddiɗi ko balɗe ɗiɗi ɓe dakoro on ɗon guesa ceerno ñalawma altino ɓe gaynata talaata hannde mo kaltino Sar Abdoulaye Sarr ɓe jaaha ladde ɓe tewi leɗɗe ha heewa ɓe jaaha ɓe juuro ɗum ceerno ɓe cammino ɓe juuro ɗum ɓe ñaago duwaw fodde balɗe ɗiɗi mbaɗi toon guesa ceerno nde wonno kala kinde ɗe heew mabɓe ene mbaɗa jiyaruji ɗon ɗo ceerno ɓe koddiɗin siɗi mbaɗi toon to galle ceerno to hikka ɓe mbaɗi ɗum ko toon to guesa ceerno to mbatten golle paadinde sanne en jewtude mabɓe en jeeɗi sukaɓeɓe eɓe cofti eɓe kulle weltare no fewi kono kadi ɓe nayi ko rassude mabɓe fodde balɗe ɗiɗi gontoɗe to ɓe ñamata ɓe jarata ha golɗe ɗe timmi e oɗo saaha mo kaɗen Sar Abdoulaye Sarr musidɗo mon Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass fedde Weltare TV weltare ɓe fulɓe andidinma Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo golle man jooɗi peewi so en giwi toon to wuro teddungo Madina Gounass paaɗen ko toon to leydi Mauritanie yogay pelle darniɗe haqqe innama aade kolliti mette mumen mawɗe no feewi ɗen mette noon ɓe kolliti ɗum ko yeeso suudu tribunal ngal Daaru Naima ɓe kolliti noon walande kay kala e mabɓe kalɗo heewi tawtoyede ko toon to kaso haqqe neɗɗo kay koko yaɓɓa e nder leydi ndi nguɗo laamu ala ko woni darde mum so wona tan moɓɓude kunude yimɓeɓe sa moɓɓi hunoko maɗa wona haqqe neɗɗo yaɓɓe aɗa laara taw kadi an daranɗa ko haqqe neɗɗo so tawi kadi a haali an hoorema daranɗa haqqe neɗɗo tawoyɗa e nder ɗin kasoji ɓe kolliti noon ɗeɗo hen gueɗe ɓe jonnani ɗum tene ɓe dartinta moɓodiri mabɓe kala saaha so wona kay ɗeɗo hen gueɗe gasa ha laaɓa goomu darniɓe haqqe innamade e gardegol Ahmed Salima Wuldo Artura mo ganduɗa kam noon woni partirima joɗodima hande o ko ene tolno capanɗe jiɗɗe joyyi taw kadi ko organisation ɗum noon ko yidde sembolinde haqqe innamade kono kadi ƴewde kuccema ɗen golle ha ɗe pelle mbawa tabbide taw koye ñiiɓal muɗuma nogas e jeegom wonande syndicat ji taw ko ɗin étudiaji kolliri mette mumen mawɗe no fewi ɓe kolliti goytali mabɓe kala koko yaɓɓa ha tiiɗi ko fate primaji mabɓe ala kala koɓe keeɓi hen ɓe ɓeerima jagoɗo jangde towde leydi ndi sowona ɗum kayya koɓe yogoɓe yahoyde guerefaji mabɓe kolliti kala koɓe kalno e laamu ngo ha tendi koɓe gullito ko ala kala ko rewi hen lawol walla ni ala kala ko waɗa hen a haydara tokkay haydi ngo wuuro kay yuɓɓinama toon hanki o jewte kewɗe no fewi taw ko autorité ji leydi ndi e tawtorede gouverneur région ɓe kolliti haɓade ko fade banggue drogue yeyde ɗum simmade ɗum eɗen gueɗe kala ha tenti noon wadde en findinoji e jeetinoji tawno yaade pinal
e geɗe ñeñagu kewɗe no feewi beele kadi yimɓeɓe ɓuura wonde sukaɓe dariɓe haralleɓe hatanteɓe yaltoɓe e nder ɗiɗon gueɗe paya ko gueɗe kene ɓamta ɗumen ene nafta ɗumen no feewi gardiɗo ko fate banggue wonande kaɓotoɗo lebte taw koye nder kasoji ɗi leydi Mauritanie woni Cheikh Ahmed Wuld Jahafa waɗi jillu muɗum toon to kaso mo Nouadhibou gam yurnitade dumbaɓe toon ɓe gila gonangal mabɓe toon rafiji e ñamde e jokkodire e safara mabɓe kala o holliti noon o tawi kay kaso o kene heewi haawi teɓa ene ɓurti kay ko wino tikko ɗum wonata hen ko kono kadi teskama hen ŋakkugol jokkodiral hakkude ɓen dumbaɓe e ɓen renoɓe kono kadi e gueɗe kewɗe teskaɗe hen ko noon aɓe goni e jaam e kisala to Nouadhibou noon hewɓe ceppi ñalawma hanki o ɗum noon ko wideɓe kay yo accita Ali Wuld Bakar mo ganduɗa ko militant daraniɗo kañumne potala ko nangganoɗo taw koye ɗaɓɓande wonande kay gullitogol jagoɗo awo mo leydi Mauritanie guel noon mo tawi kaso ɓenne kadi kollite kala sa ma ceppu ha milita mabɓe wawa ɗaccede ko ɗum ko noon toon to Zuwayrata militaji makko hewɓe kadi kañumenne ceppi toon taw koye dow on sifa gam hollirde yo accite ko ɓuuri yawde e yaccade keddotoɗen koye leydi ndi Mauritanie jeheten ko ha toon gartaten koye activiste goto biyeteɗo Mohamed Mahmoud Abba kañumne weddama e nder kaso ɗum ko caggal nde o jaggano e nder audio ji ɗi o yaltinno ono joni noon holliti ko omo ñiŋa hen horejo leydi ndi woni Mohamed Wuld Cheikh Al Qazwani oɗo saaha noon omo tawe e nder kaso Sengiwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Maroc jagoɗo affaire étrangére mo leydi Maroc holliti roi Mohammed Sisa yaltini ñalawma hande o kene tolno e 100 tonnes taw ko guurane wonde leɗɗe safara e ɗin fannuji kala gam neldi ɗum Gaza winaɓe joguiɓe hande caɗele mawɗe no feewi e nder jonte jewtuɗe tan kene tolno e 160 tonnes hakkude médicament kamen guura woni ko leydi Maroc neldi toon to Gaza Maroc holliti juuɗe mum e balle mum ciltata faade Gaza ha wawa yitade hen hoore muɗɗuma to leydi Mali paɗen état majeur général d'armée leydi Mali woni Oumar Diaraw holliti sanga 5 heures subaka hande o ɓe keeɓi piyande ɓutte mawɗe no feewi ɗum noon yana koye ñiɓirde koñinkoɓe leydi Mali ɓe faama ɗum waɗi koye diwan Fara Bogo hakkude ko biyeɗo Briquière ɗum noon ko sanga 5 heures 40 ko nden walla 5 heures 20 ko nden fiyande waɗi o holliti noon koñinkoɓe leydi Mali ɓe faama mbawi dartade nden fiyande teɓɓiti hen 40 sagata ko heddi en keɓani ɓattake goɗɗo ma en gartoy oɗon kabaru ha ɓuura ladde finoɓe to mofti o jeunesse ɓe kolliti mambaɗi yaadu yam yamu hollirde mette mabɓe faade nanggal général Abbas Dembélé biyaɗo ne juuɗe mum ene moddi e jirbingol leydi ndi woni tan yidde dillinde laamu wonande général Assimi Goïta ndoni yaadu noon jokono latade ko ñalawma hanki 17 lewru ota ɓe dirtini ɗum ha nogas jeegom lewru ota gam hollide kamɓe de wonande sukaɓe moftinaɓe aɓe gonde Abbas Dembélé ko neɗɗo nunɗuɗo keɓtinaɗo gandaɗo e leydi ndi gonnoɗo gouverneur mo mofti kono kadi ko neɗɗo pewɗo kañum so tumama e ɗe gueɗe ene gasa koko takka tan gam yidde dumbede sokede ɓe kolliti ɓe jadata hende ni janggo kala shekel ko gala mayga gonnoɗo hoore jagorɗo leydi ndi Mali hitande ujunaje nogas e goho hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayya ko nden tigui itta e ngol lefol laamu hanki o darima e yeeso cour suprême taw koye catal diwintogal ko fate ngaluji dirtinaɗi o yeddi ha memi leydi ɗum ko caggal nangganoɗo guila 12 ndu lewru ne waɗa garde à vue keddoɗen koye leydi Mali to leydi Mali police mo Keñeba fawi juuɗe mum e sagataɓe jeetato taw ko bandiji mawɗi no fewi wujjannoɓe ha ton to kerol hakkude leydi Mali kame leydi Sénégal gila tan hitande ujunaje ɗe nogas e nayyi gullitaji kewɗi noon mbaɗama e dow inde mabɓe e ballal rewido kame renseignement e ballal finoɓe e nder diwan o kala ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe ɓe sagataɓe drogue kewɗo noon tawa mabɓe kame koppereji kewɗe téléphone ngaji kewɗi e motoje kewɗe ɗeɓe gujjanno ha toon to leydi Sénégal kala oɗo saa noon aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe gam loskoji wawde jokkede e mabɓe to Guinée Conakry finoɓe toon to Zéro Koréen
ha tonto kebiya kore ne jogi caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue wonande nden ka ekkisala ɗum noon so nangue muti tan sa mutani e galle ma sa rena kay demar galle ma hay boli kala koɓe joguitiɓe hakkude laɓeje jasiji e fetilaji goni ñaaƴoɓe teni kadi hen saji hay ñalawmaɓe jaa ɓe erima noon wonande autorité ji leydi nde mbawa tigui ɓeydandeɓe nden ka ekkisal ɗum ko caggal nde wara o suka gorgo bireɗo Ahmed Doumbouya mo ganduɗa ko jeeyowo téléphone ngaji ko kural o daaƴa e nder ñiɓirde makko ɗo yeyannoɗo hen hewɓe kadi kolliti hen jonnani ɗum hay seeɗa kebiya kore ko sukaɓe rewɓe hewɓe walla rewɓe hewɓe kañumen hanki jalti ene jogui pankaraji mumen ene kollira mette mumen ko fate caɗele nden ka ekkisal e nder diwan mo lula to leydi Guinée Conakry Nigéria ko bateau goto yuwi toon on bateau noon jolnoɗo ken tolno e capanɗe jeeyo neɗɗo taw koye état de Sokoto ko toon ɗum waɗi kamɓe noon ɓe paano koto marché nokku mo mbiyata ɓe paano koto jeere ɓe paano ko jeere ɗum ko subaka e nder état mo Sokoto wi noon ko enema mo ganduɗa ko joguiɓe nden kay kisala wonande fabotoɓe ɓen jeeyaɓe 50 neɗɗo noon majji hen yimɓe 10 mbawi fabede hen ɓe noon ene guuri Burkina Faso wonande joɗaniɗo loni to banggue coordinatrice loni yurnitade gueɗe batteɗe leydi ndi joɗinoɗo toon to Ouagadougou woni Carla Flora oɗo sakay heeɓi ɓattake yaltu leydi ndi ko ɓuuri yawde ɗum ko caggal cimtol ngol wo yalti wo rokki ɗum daraniɓe haqqe innamade to banggue sukaɓe taw koye catal loni gam hollirdemo wonande sukaɓe ne kutore e o guerre hakkude ɓen armée leydi ndi kamɓe pelle jihadiste en o laamu leydi Burkina noon holliti kañum tinani ɗum teni kadi ala kalde ɗum waɗi e leydi mum holliti noon ɓayde ko penomo e leydi mabɓe yo yaltu leydi ndi ha laaɓa loni noon yo nani ɗum toon to Ouagadougou jaɓɓima toon hanki o kikkiɗe wonande goski taw kadi ko Alen Faso toon to Bowal laɗidi waje ngal Ouagadougou ko aɗum ko noon goski makko nawama toon to ɓalli mayɓe mbaɗete taw ko toon to morgue ha waɗe autopsie ƴeewe beele ko laamu leydi Côte d'Ivoire holliti ko bartiɗo ko noon walla ala kono kam laamu Ouagadougou e Ouagadougou naɓe kala jonnani so tawi kay ko bartiɗo ɓe ɓuuri tumde kay yataw waraka toon to kaso mo dumbano toon to Abidjan ko wona ɗum ko noon haalaka taw wonde o jogori wirede o saaha noon ɗo kayitaji mo kala goni koye juuɗe autorité ji hewɓe kolliti noon omo foti ruttede teddungal manggal no fewi wo duuse ha e hoɗorde makko sakkitinde kala Niger autorité ji leydi kolliti ɓe tetti ken tolno e 60 taw kadi ko milliard ko préji franc CFA taw koye fonds public wonande ko wujjano taw koye cetal ngal ɓe darnuno tetu ɗum wi jagoɗo finance gendi leydi ndi toccata puɗɗuɗo Boko Haram o wiyete puɗɗuɗo Boko Haram o wiyete ko Mohammed Youssouf ɓiyi ko mo duuɓi 18 kañum nanga ne wonde jeeyo wallidiɓe muɗum on ɓi ko biyeteɗo muslim biyeteɗo muslim Mohammed Youssouf kañum wiyate ne wonde joyo waldi mum taw jaggimo ko armée leydi Tchad taw koye ballal rewido e ñukindade ha nda ɗo heedi kala tottogo ko vidéo jirliɗo no fewi e nder laylayti rendo gonnoɗo jagoɗo konu leydi ndi woni Margareta o erima wonde fort yasimɓe nde accitta golle laamu ko ɓuuri yawde gam teskede gila jooɗi e lefol laamu ha hande ko caɗele tan doki e nder leydi ndi Togo kanko noon wonno jagoɗɗo hitande 2020 ha yetti hitande 2022 to leydi Côte d'Ivoire yogay dilloɓe e parti PDCI RDA ɓe erima kay o saaha nde pala B ƴeewete caggal pala A yahani haydara ɓe noon kolliti o saaha yo goɗɗo suuɓe lomto Tidjane Thiam beele wawa yahande ɓe sumgoji taw koye dow parti mabɓe woni en kolliti kamɓe ɓe cuɓi tan ko Tidjane Thiam woni mbir mabɓe ɓe eri noon ko catal pawgal nde wawata kay nannude inde ɓeɗo henna sumgoji leydi ndi paɗen ko toon to États-Unis de Amérique Donald Trump galle danejo hanki bismima hoɓɓe mum hakkude Volodymyr Zelensky kamɓe ɗoftidiɓe mum ɓe européenne ene hen Emmanuel Macron hoorejo leydi France kamɓe ne wondi kadi hoore jagoɗo mo leydi Italie kamɓe britannique hoore jagoɗo leydi mum ɓe mbawi tigui
ɗoftudemo ha ton to galle danejo to ko waɗum konon Donald Trump holliti weltare mum bismade hoɓɓe mum fandare mum ko gaynude o guerre hakkude Russie e Ukraine kono kadi toɓɓe kewɗe kalaɗe hen o holliti kanko Donald Trump noon mo wat feere kala beele Zelensky kame Putin mbawa joɗodade e balɗe garoje ɗe beele nandiral wooda hakkude leydi Russie kame leydi Ukraine taw koye dow sifa kaldigal beele jaam ene dañe wooda ko Union européenne ɗacci wooda kadi ko Russie acci beele ngal pamodiral wawa tigui heɓede hen leydi Russie hande o tottiri Ukraine ken toon e ujunere ɓandu koni ko mabɓe waraɓe taw koyeɗe piyande bannoɗe hakkude leydi Russie kame Ukraine Gaza Hamas jaaɓi oɗo saaha kay dattingol jeygue taw koye ɗaɓɓade dogoɓe koyɗe jaam ɓe leydi Égypte kame Qatar Gaza non siifi ɗerewol mbaɗi hen kalande mumen so tawi Israël jaaɓi balɗe 60 dartingol ko fati e banggue wonande oɗo hen guerre gulɗo jew bonɗo Amnesty International ɓe kolliri wonande Israël jeeyi sababu ha heegue layyi no fewi to Gaza gam hadde kay yogay balle guura yettade so wona weddede banggue dow e kala saaha hewɓe ene mbasen pittali mumen jeheten ka ton to gorgol lugisayba gorgol taw yi toon sibabi ma artan men ko fate coftal ɓalli taw koye nder taw koye nder wonande région de gorgol e on diwan kala jamni Allah mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma weltare TV jam ñalle ma Sar Abdoulaye Sar hande ko talata ne hawre 19 lewru août hitande 2025 ko ɓuuri mantinade kabruji men ɗo e cuuɗi men ligseyba gorgol en kalat ko yowiti e coftal ɓalli altina hanke ne hawre 18 lewru août hitande 2025 ndi gonɗen nde wonnote ko pottital hakkude kippu mo ligseyba wondude e kippu mo ganki taw koye ngel kawguel ngel fedde ƴellitare gorgol yuɓɓini ɗum waɗi koye tawtorede hono cukko gadano maire mo ligseyba on woni Acce Al Husseini wondir kay e tawtorede gardiɗo fedde ƴellitare gorgol on woni honorable député hono sarɗiyanke Samba Coyel Ba ardude e délégation timmuɗo ummade toon to Jowol e tawtorede kadi hono ummiɓe toon to commune mo Ganki ha tente ummiɓe commune mo Ɗal Haya ɓe mbawi fottidde ɗo e cuuɗi men ligseyba gorgol gam fettude ngel ɗon kawguel ɓe gandi hanki jaggodirno ko kippu mo ligseyba e kippu mo Ganki ko kippu ligseyba kay wawi momde kippu Ganki logguiɗiɗi guila dawal gadanal woni guila premier mi-temps ɓe mbawi fiirede début à 0 firti ko ligseyba wawi kalfiyade oɗo saaha mo kalaten ha joni kabaruji men ɗo e cuuɗi men ligseyba gorgol en kalata ha joni ko yowiti e coftal ɓalli association de jeunesse et sport pour le développement ligseyba eɓe juɓɓina heblo ko yowiti e arbitrage woni formation arbitrage ɗum jogori fuɗɗade ko ñalawma janggo alarba ne hawre nogas lewru août hitande 2025 on formation walla mbiyen gon heblo ma duuma fodde balɗe tati hani balɗe nayyi saabu ma duuma ha ñande nogas e tati lewru août hitande 2025 tawi ɗum yuɓɓinte ko ɗo e cuuɗi men ligseyba gorgol ha joni ɗo e cuuɗi men ligseyba gorgol sin kaali coftal ɓalli en kalate jangde ne tawno jangde ko famɗo suura heewa lammin en kalat e fedde walla mbiyen association ADCSL no ɓe gowi wadde e kala hitande o ɗum rendini ko étudiant ji ligseyba naaɓe kamɓe kala hitande nde ɓe gaari pofte woni vacances eɓe juɓɓina ko wiyete cours de vacances gam wallude sukaɓe janggoɓe jangde lesde ha mbawa artude e jangdeji mumen no hannirta ni ɓe mbawi fuɗɗade inscription ɗum ko guila altine hanki o ɗum noon musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno hunde ko jubbundena kabaruji men ɗo e cuuɗi men ligseyba gorgol sibaɓe ligseyba gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama golle man jooɗi peewi si Abou Sy ha toon to ligseyba gorgol ɗum ɗo henno wonno komin gaddanno moon kumpital mine ɗemngal Pulaar to Madina Gounass teddungo ko Amadou Sambalo to ligseyba gorgol ko sibabi ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karlagal ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hirane musidɓe tedduɓe